holko dartata hen deftere darde darta men ko gurdam yimɓe nde sifama en gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa adene mbimi ɗo ko darol ngolgo darol ko darol mi ɗuma daari kadi windude nde ko darol biyetego wonki foof ɓeniɗi wurde yiiɗa hamjede eyyi ɗum ko darol ko sukaɓe ɗiɗo debbo e gorko ɓi bammakko ƴamnomo e guila ko tiggo hawa mawni o dañi duuɓi 16 on suka ko ɗanninoɗo arti bammakko wimo a hokkinomi penda woni penda e dowr a hokkinomi penda joni o arti o yiɗi wadde dewgal hono ko woni joni ko andi ndene ko babiraɓe wiyata mi hokkima kaari bon ɓiɗɗo debbo o noon ɗi kanko ko bandam miɗi ko bandam kono to banggal dewgal yiɗamo no babiraɓe no mbayi harƴude ni no mo fof wiya ko haali ko firtitako deftere nde noon haali hen mana suka debbo ha ganduɗa kañum horum mana ganduɗa kañum wiji faati guure mawɗe ɗo hankkadi ha wonti neɗɗo goɗɗo wonti neɗɗo goɗɗo donc deftere nde ene jertina kala ko neɗɗo ene waɗane walla ken totte yataw ene wondi en wonde jaggol muɗum voilà so wona ɗum so forçama ene wawi ji so widi no mbiɗa ni so yeehi nokkuji goɗɗi hankkadi ene wawi jogade wonti neɗɗo goɗɗo ene wawi ɓorjoyde quoi voilà joni defte kewɗe bindama e ɗemgal pular e est ce que tuggude ko puɗɗiɗon windude defte ɗe femde ñalawma hande beele on ji ɓiɓɓe mon ɓe e koye mumen woni ɓiɓɓe fulɓe ɓe windanteɓe defte ɓe on ji haaɓe jogui tigui rigui softede e janggude defte ɗe mbatton ɗe yimɓeɓe ne jogui softede e sodde defte ɗe walla neɗɗo waɗat tan deftere jooɗo sodetake walla ni jangguetake ene waɗi caɗele no fewi kon caɗele ɗe caɗele ɗe hande jamanu no gonɗe ɗo kala ko addata kalis joni yimɓe mbaɓe jiiɗa yi tan ko addata kalis en ngala laamuji ɗiɗi mbaɗa subvention ganduɗa ɗemgal ngal ha yimɓe mbawa nadde hen gaddi ɗo ni ko ɗemgal mana ganduɗa ɓe gaddi hen ko hono ko américain gaddi ɗo hen ko ɗum ɗoji mene ko mbiyeɗo ndemal sewoji ɓen wona janggoɓe pulaar wona ɗemgal jiɓe jangguiduma ko no fatade lorate no ñebbe mbatte ɗum ɗo nomte e ɗum ɓe kippaɗe affaire bindogol no ɗemgal ngal windirte ɗum sertinimi mabɓe kamɓe bindir jangguidima ko formation ɗum ɗo no watte ɗum ɗo no watte ɗum ɗo no watte ɗum ɗo watte ɓe mbiɗi ɗum e pulaar kono ko pulaar ñawɗo no fewi mais suwaɓe noon janggunoɓe français seeɗa ɓe aɗa wawi pulaar en ene mbawi winde ɗum ko ɓen ɓe ƴeftan ɓe nawa ɗum e guura saraji jomum yoɓe ujunaji nogas ujunaji capanɗe ɗum ɓuurat yidde e yidde jangga ɗemgal ko woni ɗemgal pulaar ko wona gotum haali ɗo ni mbaɗi defte ɗe ganduɗa ɗen ɗe mbiɗa ko ɓuuri ko hewde bindino soko tawi a daari ɗum a tawat wona français wona pular ene mana ene windirte ni est ce que ɗum ala bonande mawde nde ɗum jogori e addude e windoɓe pular ɓe saabu sa a liirat tigui ganduɗa ɗum ɗo kam wona pular e bindino alhamdoulillahi rabbil alamin nafi en koni woodi yimɓe waɗɓe ɗemɗiyankagal woni ɗemɗiyangal no ɗemgal windorto woni ɗeɗo defte ɓe bindi nde deftere alkule nde ma yi mana ganduɗa woni bindi jangde walla bindi jangde no janguirte ma andu no janguirte jiida tan mana ganduɗa no jomum weela fo haalde winda ko winda e pulaar ko e tiiɗi ɗemgal bindagal e hono muɗum sowona kay ɗemɗe mawɗe ah bon waɗi ɗum noon eɗen keewi sa yi Cameroun ene winda sa yi Nigéria ne winda sa yi Soudan ne winda sa yi Niger ne winda sa yi Mali Burkina Faso fof ne winda kadi fulde nde ɓen gandu ko heewi ne winda hande en tiiɗi gandal ngal windaka e ɗemgal pulaar janggo ɗum ngala hande hutorto ko tubboɓe kutorto hande kala ko bindi wayi adresse mabɓe ni Aliou Mamadou Inelko déri duli ganda kala ko winda kamɓe jogui kamɓe naftorto enen en ganda ɗum cippirten ɗo tan ko wolof ardi ga ko pulaar ardi ga ene jaɓa haalde France ko ene jaɓata haalde ɗemgal meɗen ɗum ne waɗi caɗele en keɓani kadi laamuji mbaɗoji sensibilisation yimɓe paama ɗemgal wattake imposé elles imposent elles mêmes ɗemgal forcément ɗemgal kala garɗa waɗete exposé wattake imposé sa are sa nokku kala garɗa eto haalde ɗemgal ngal kono wi a yende ɗaro ɗo en liggo ɗo wiya nanta pulaar sa haali pulaar haalantuma wolof
et pourtant sa yi wolof sa yi Dakar yi gure mawde ala sago kala wolof ne mbawɗo haalde yimɓe ko ɗum yimɓe foti famde kala to gonɗa esnande yimɓe ngay sa ɗanimo ɗo joni a yi mana Mali aɗa yeeya haala bamanankore par la force ala sago hol sababu gonen leydi e mbiya mi haalta wolof walla mi haalta pular laamu foti wadde ko kala mon a ɓiteɗo mi nawe séju il faut mi nana ganduɗa ɗemgal kaltetongal walla mi jangga mi tappila walla mi eto wadde an effort hami jangga ɗemgal e pour am yeeru ko moni fof nanga ɗum yimɓe ne kaɓa eɗen mbawi jang a yiyande ɗum haalɗo arab e juhlo arab ene fof tawa nanta walla haalɗo france mana ene fof e nanta hay pat kono ɗum weeli hen e biɗo ne haala pular walla ne haala wolof walla ne haala séréer somi faami ɗemɗe ɗe ene jeeya eko tardiniɓe ko gonga yimɓeɓe bindani walla yimɓeɓe janggani won hen kono kadi laamu ngu ene ɗefi yeebade saabu fodde nde foti wadde e ɗemɗe ɗe kañum mana woni ko waɗani ɓuuri hiilna tan ko langue officiel o woni ɗemgal français beele hande ɗo yarate mi nani nane mbiɗa pular ene yaaji ene Mali ne Cameroun ne Burkina ne Sénégal e pays ji goɗɗi taw ko pular kono sa ƴeewi gaddin pular o wona gotum beele on darni peeje ɗe ganduɗa tawa so deftere windama Mali to nde wawi yaade e nder leydi ndi pop kala ɗo pullo heɓide ene wawi janggude nde te faama hay sinno gaddin konguɗi ɗi wona gotum oɗon jogui kam académie mana mo ganduɗa onon fo ɗon pottiɗo ɗum ɗo wiyete ko ɗum ɗum wiyete ko ɗum ɗo ko ni wiyete ɗum ɗo ko ni wiyete saabu addimi wiide noon mi yini defte ene binde ɗo en e nder leydi ndi tawa ni wona hay leydi gondi tawa ɓe ene kutoro x ene kutoro v ene kutoro z mbaɗa ɗum ɓe walla ɗe walla ƴe eko nandi hen ɓeya mbaɗata ɗum est ce que ɗum kadi addanani on dañde caɗele to banggue yimɓeɓe gana so tawi coodi deftere walla hol hen bindinmanamo ndewata andi so tawi Afrique sa ƴeewi conférence de Bamako meeɗi wadde hedde 1966 en Afrique fof rendi wiyo ɗemɗe mbatti windude alcooli ɗe jalti ɗe alcooli ɓe liggoto ɗo UNESCO ɗen jalti nde noon suka men woni ɓe woni ɓe e ɗe ƴe on sa e ñe voilà joni noon nden sa wonɓe wonɓe égypte ɓe wonɓe leyɗele arabeɓe ɗe mbi ɗin machine ngaji godani ɓeɗe ko tardiniɓe ɗi woni ɓe mbatti gdn ɓe mbaɗa ɗe bo ɓe mbaɗa dal mbeɗɗeɗe alkude kono hande conférence Bamako haalade yimɓe fof kawre ɗe alkude ɗe ayi sa janggi pular joni mana ganduɗa ko windeno ko ndeji ko aɗa wawi janggude wolof aɗa wawi janggude bambarankore ɗemɗe fof ko gotum waɗi kono français italie espagnol fof ko gotum alkude ɗe fof gotum hen so ka nanani kono fof ko gotum ene wannon wawno wadde facilité ha ɗemɗe ɗe mbawa yaade yesso kadi ɗemgal ngal jangguɗa fof ha tata janggi pular sa jimi e wolof a janggat heddo ka nani walla nane sa jimi e bambarankore a janggat eyyi ɗum ɗon ko no mbirɗe ni ko laamu ɗi mbaɗa ɗum foti no continue Sénégal goto itti hen ñe wi waɗi ɗum ni ko Senghor waɗimi imposé wi ko ñe espagnol o waɗimi exposé Sénégal ɓe noon mbaɗa ko N Y mbaɗa ñe ɗum wonno no conférence Bamako ɗum wannoon Sénégal no waɗi Senghor waɗi imposé waɗi ñe ko ñe espagnol o mbaɗaɗo accent fati ɗo enne mbaɗaɗo accent ɗo e voilà kono so fof gotum seulement noon hande o koɓe bindata ko bindata ko wolof o wona wolof moƴƴo ko bindata pular ko wona pular moƴƴo ɓe calima noon nafatno noon kadi ɗemgal ngal jangge par ce que sa ƴeewi joni janggude ɗemgal mum ɓuuri yawde wawde e ɗemɗe kedi foof par ce que min a gaddi mo expérience keji jogui mo nde jaami france mi nana france mais mi hawri e hen ganda alliance espagnol en japonais en mana ganduɗa anglais en anini bon min ɓuuri ɓe nande france kono somin mbaɗa dicté walla somin mbawi mbaɗa mana composé passé composé futur tout cela kamɓe wonoɓe jangguimi ɗemɗe mabɓe kamɓe ko sans faute ono mi anda mi ɗemgalam mi awa ko mbini ko foof moƴƴani mais pourtant taw ko min kadi ɓuuri wawde haalde france mais mbindano kamɓe ɓuuri sellinde ɗum woni neɗɗo so janggani ɗemgal mum wawata famde ene jooɗi ene kala kono joni mana so wima joni min soodi gue naggue ko min coñmi ko gue naggue mi sood sa yami ya futti mbiyata fof ko gotum holko waɗi pular wi ko min soodi gue naggue ko min coñmi ko gue naggue mi sood konngol fof ne woodi ko nafi ene woodi ko haali ko jiiɗa e gola kono sa yami goto men so wiyama tan wiya ko fof gotum ɗemgal ko ma yurne jangge aɗa wawi serdande min ɗum ko min soodi gue naggue wona goɗɗo soodi ko min soodi gue naggue goɗɗo soodata ko min soodi gue naggue mi
mi wujani mi hokka ka mi sot ko gollal tendungal coni ko ngenagge e nder nayde ko coni ko ngenagge ay gollal kongole fo woni ko sifi ko tengti ha pama ɗum woni so tawi a jangani pulara wawata famɗum ko min sodi ngenagge wi ko min soodi wona goɗɗo soodi ko min soodi